Assalamu alaikum Mauritania, assalamu alaikum Nakshot, assalamu alaikum partout dans le monde. En garti hande émission meden Wuur-Rap mo Momzodi King wadante modon kala dimanche par 15 jours. Donc en gari do hande en batti yilo bango ha en garti do e PK e studio Boddu Guis. Donc wastama en nat der sans plus tarder. Cameraman sara pari. Teppel a dow. Yona wayno en garti do e studio Boddu Guis, donc pour yewde artiste uji meden di garden yewdo do en e ne wayno avant en puddo to ten artiste meden salmini bandirabe o halan men hol kanko. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Mi salmini mo fof inmo yettono o ko musidɗo mon Black A.B manam hande anodo pour haldude bandirabe denangal to ketto don e to gonirɗon on jarama. Donc ne wayno on nani uy mon ko Black A.B mais avant eden goddoya o andina men holmo woni Black A.B et pourquoi Black A.B. Black A.B ko jeune artiste jeune ganana horma simple ambitieux gandir ko warat ko xam nga jimna tiakan mon tiakan ardo représente la prime et représente surtout faire tiakan le lol kebegi précisément beden PK8 quoi. Black A.B kilo honden fudde rap. Bon, Black A.B fuddi rap 2015. Ko an got fuddi wala ko groupe gondon wala? Non, mi fuddi dak mi got fuddi dim ko on jeune Tupac. Mi fuddi no que les enfants du beau flow. Entre temps, on est sa mi gondon ñori mi gardo mi jetti xam sogam quoi. Go fa mi jetti carré solo, mi jetti mlawalam kam jetti la meb quoi. Du coup, jettim un jour jettim xam sogam ko ngoni hen min liggo e horam non alwaddi me yimɓe ganduɗa hoore mum ɓuydu ma ligguidade quoi genre Big Sow e tennis mais tennis elle n'est pas là actuellement bon pari continue étude makko tout mine Big Sow gonɗo mais pour l'instant ni Big Sow ne job kare makko solo mbeɗen job kare am solo quoi. Pourquoi Mauritanie, pourquoi rap Mauritanie yimɓe fuɗɗotiɓe e genre ɓe jadoro ha fin pourquoi ko so yimɓe goni troupe wawa liggade ha jalta hen walla goto foof ɓuuri yidde liggade banggue mum walla goto foof ɓuuri yidde siwde goɗɗo mi ronki famde quoi. Non kay mi yaran non xam sogam ko famille et puis xam sogam ko ƴiƴam min Big Sow tennis minen jiidme fof minen jiid yum gote ba quoi on peut dire ça. Du coup min joni min mi ceetan Big ko jaaɗo ƴeew kare makko solo ko rokkatum quoi o yi manam ko jaaɗo gauche yiliyade min jiyim droite liggeyade quoi mais entre temps un jour viendra min garta min dutto xam sogam et puis aminen projet gaddi vraiment minen projet quoi xam sogam nene lawol et puis nen ar gaddana hoorema affaire goto kolɓinit quoi. Firti public o yo fat affaire goto bonɗo nan ara mais ko wona ɗum ɗon e guila puɗɗa e rap e hol projet ji hande puɗɗa wadde? Bon puɗɗima e rap mi fuɗɗima 2015 comme no mbirmami guillani mais ko 2017 intégré me rap o 100%. Tinima hooram min mbaɗa nden a fijanno quoi? Non, nden mi wawmo win fijan par ce que nden mbiɗa concentré no e jangde e tout. Firti joni ko musique o tan guurɗa concentré ki goɗɗum haytata? Si mbiɗa concentré goɗɗum pas musique rek. Wayno holɗum? Woni amine formation aji surtout développement personnel amine hen entre temps aussi mbiɗen commerce o mbiɗen affaire aji goɗɗi wona musique rek. Non cikan noon comme si mbiɗa joni genre ko musique o ɓurɗa concentré cikan noon affaire gueɗɗuɗi ɗi fof ka baɗɗum lâche quoi. Say mbiya musique ɓuurmi concentré manam 2017 puɗɗima wonde hip hop o à 100% ko puɗɗima nadde mille hip hop manam premier concert on peut dire ko 2017 mbaɗimi ɗum atiya kan. Hande en gari ɗo e studio e Boddu Guis, donc Boddu Guis ko label ma woni ɗo walla ko holɗum walla ko projet joguiɗa ɗo? On peut dire Boddu Guis ko famille. Boddu Guis ko nder legal ɓe gon kamɓe ɓe gari ko présente hip hop ɓe gari ko ƴettude drapeau rap ɓe nawdum et puis eɓen job ganduɗa hoorema ko ligguey ganduɗa hoorema min e hooram koko gaddino projet am goto pour liggade mais projet ko jimka hen o mi sowan yiide ɗum autrement quoi banggue goɗɗo to gonnon to e mbawa wiide noon quoi kamɓe ko ɗum woni liggey mabɓe ɗum machallah mais ko famille on est des frères et on restera toujours des frères dès que minen gondi quartier mais tout le temps je suis là quoi mais pourquoi pas affaire mi arta o waɗa ɗum ɗo partage ɗum ɗo e tout quoi. Adi Boddu Guis koye famille o jeeyaɗa
e Portugais est ce que aɗa wawi explique yimɓe par ce que affaire o ne woni un peu philosophe donc pour pamina yimɓe Portugais ko holɗum. Ba Portugais ko quelque chose ngandana horma xam nga ko minen créé ɗum ko création ngandana horma personnel quoi andi Portugais ana wawi Portugais mbiya Portugais comment ça Portugais ça ne veut pas dire que joyi guitmare ga yita quoi ko liggéey ngandana horma liggéey goto invisible manam mais hunde son liggima ɗum invisible comment yimɓe gandi toon liggima walla onon liggan ɗon tan ko koye mon yon cuuɗo on cohlani ligganade woɓɓe ha yimɓe jiiya. Non wona noon comme no mbiyano mamni guilnani Portugais e wene leggal mais kamɓe mi ligganaki mi gonande leggal tan liggo quoi on peut dire actuellement mi waɗi projet gumtode Sénégal ga ardo en liggo way ko ɗum Portugais quoi Portugais wona question ngandana hoorema mi liggo min jiiɗa liggidade yimɓe quoi amin mbad yimɓe ne gara en assiste emin jobde ensemble quoi. Firti avant emin jiima ɗo donc waɗino bennes hay sinno koye réseaux sociaux min jiino signature ma contrat e Kesik Mauritanie donc ɗum holno yarno. Kesik ali ɗo toɓɓere jiɗɗom dillude ko Kesik Mauritanie de coup ɓe gari ɗo ko Kesik distribution ane hoorema ɗo wo joɗat gal mum keɗoya compte ma a distribue des artistes quoi du coup mi signe hen non mi waɗi hen mi naati hen départ par la suite jim ha nder gandim affaire ala avantage xam nga après retiré mi hooram quoi jar ko tawɗa toon tem ko toon ala avantage Allah am gartam Allah am haydar min bawa joɗa gala min ƴetta téléphone am waɗa affaire jam nice tranquille firtu ko artiste onon artiste uji wadde soɗon naata e label walla on mbaɗa signature e contrat won affaire uji on jurnita ko ha nder. C'est ça ko ɗum heɓ murtannaɓe min ba alhamdoulilah rabbi amin signanani mabɓe mbimi ɗum ɗon yonanimi quoi contrat en ligne ɗum joom hakkille falani waɗi quoi du coup ɓe ndewma hannde ga somi active mi hollima affaire aji ma mbi chaque jour keɓe envoyé ko affaire o fokti signe bomi non actuellement mi retiri contrat am toon mbiɗen ɗo joni mi jooɓ affaire aji am nice quoi comme d'habitude contrat on jar sa yiiɗi signinde toon contrat e pi ko kamɓe hay sinno ko en ligne jar mais ko holkoɓe liggontoma e ha darɗa ɗum ɗon mbiɗa affaire o arnama entré. andi Kesik music sa nani Kesik an sa nani Kesik ani min Kesik mboɗo andi Kesik mboɗo nana Kesik Gambie mboɗo nana Kesik Sénégal mboɗo nana Kesik France e ko labelaji mawɗi mais e nder Mauritanie donc mi yiyani mboɗo chaque fois mboɗo yiya artiste uji e signine toon contrat mais caggal ɗum ɗon mi yitani mbaɗi haydara ko ɗum quoi andi Kesik mo France o mo Sénégal on ko Kesik music mais Mauritanie Kesik Mauritanie distribution wona gotum c'est pas pareil ha joni manam distribution ana liggot soma comme jo ngara Portugais piya soma neldaɓe ɓe transféré ma ɗum e nder compte uji mabɓe plateforme ha joni ko kamɓe tan liggantoɗa ana yiggani ko kam liggantoɗa par ce que sa waɗi ɗum e nder plateforme o an sa heeɓi hen hunde ke compte ma ɓartat ke ma ɓartat an a yita hen haydara an foti jogade hen pourcentage walla ala an a jogui hen 30% 70 te an warti an liggi soma an waɗa affaire en fof yoɓi bitma yoɓi studio enregistrement mastering fof caggal ɗum gommiɗa toon gartuɗa ɗo hen jar gadɗa ɗo ko projet e ko Portugais ko label goto mbiɗa gonɗo e leegal ngal donc ene yiiɗi ɓamtude raprime hayso wona e leegal pique rek donc en yiiɗi ɓamtude raprime an aɗan ɗo soit ko contrat signinɗa ɗo soit koye membre uji fondateur uji jeeyɗa e soit ko projet tan gadɗa ɗo hen aɗa liggo jar mais on projet ko holɗum. Portugais addimɗo mbiɗa wawi wiide ko grand frère jam tan gonɗo di coup ke leegal ngal jeeyam e pembe ɗi ke mbaɗa koye ndiyon kam no fewi haɗo on wawa haɗi quoi tout le temps min afan ɗum noon à chaque instant guila wona ɗo rek oɗo place hay temi gonna toon ɓe tawno tan ɓe frère toon et tout xam nga vraiment mbeɗa wonno place goɗɗo mais hatta chaque jour kam chaque 2 jours waji paade mi yetto galle walla wa fawde hottam aɗa ɗum ƴeew tawi ɓen jawle ngal e jaam quoi mbeɗa wawi wiide ke membre fondateur jeeyam par ce que même famille quoi projet jam joni alhamdoulilah mi addi foof ko kam ligganto komi gaddi ɗo projet am goto pour liggidade ma projet o quoi mais après ça min ƴeew fayi no yarat quoi. Projet ko holɗum ko album ko mixé ko single tan walla ko holɗum par ce que Mauritanie ay joguiɗo affiche muɗum tan ene foti fewnude wiyata ɗum ko projet quoi. Non projet o noon ko surprise onat projet wona mbawi wiide hande mi mbawi wiidema ko IP album mixtape ainsi de suite quoi en tout cas ko projet et puis ko affaire goto ganduɗa hoorema so addi ma naw fituji heɓɓe wona kamɓe haɗan tan e ligguey ganduɗa hoorema ko affaire goto quoi ko ligguey mawɗo. mais musique Mauritanie ɗon ma en gartu hen e musique Mauritanie jar hol difficulté ji keɓa toon e nder musique o jar.
difficulté mi keɓat nder musique Mauritanie affaire wali meti te to joɗɗen ɗo hande mbawa halnuɗo gas ɗo ko difficulté ɓolli mi guurat ɗo et puis ko risque yim guurat ɗo entre temps an a jogo projet ma jawa nawa supposons no waɗa ɗum studio goto gonɗo basrawol gonɗo capital ayi ngara tawa jomum au lieu ko jomum an noddat téléphone rokkuma rendez-vous kala rendez-vous ma ngara au lieu waɗanma waɗanma respecte rendez-vous tottirma o non joɗɗoma ɗon ndima jogui ligguey walla en waɗa frame goɗɗi kira ɗon minen keeɓen difficulté kewɗi mi ummi ɓe studio 3 heures du matin 44 ha pk 8 koyngal onon ke dañi taxi gumuɗa e studio ngara donka heɓde to dewɗa agresseur potma e lawol police noma a wawa famde min agressami law maintes fois à cause de nafraji taw ko préparation concert wonno quoi. holko mbiton yimɓe holko mbiton public o e on jar e holko mbiton e borom studio ji jar komin mbiyata fan fuɗɗoro e toɓɓere battinirɗan e borom studio ji min mbiyata ko borom studio ji mbatta hakkille artiste aji mabɓe quoi par ce que minen artiste aji kamɓe minen ɓe jogui minen ko kamɓe jogui so wona kamɓe min nantaki so wona minen ɓe nantaki xam nga dikku faut kim gar bellodir liggodir il est temps quoi yonti han kadi rappri ɓenno to yarte ɗo quoi jehen level goɗɗo public o min mbiyata public o bien vrai que no audience Allah adni men ko affaire goto jettere ɗum quoi kalko Allah waɗi atok ɓuural eke mbawa dogde hoddir quoi mais min mbawa conseil ɗon ko affaire goto tokos min amine job goto ɗo e nder pk8 minen les jeunes pk8 naɓe amin hen quoi darade ganduɗa hoorema par ce que yonti hanke min joɓ public o bien vrai que waɗa concert ma on mbaɗa plénaire ma ɓe déplace ɓe gaara ɓe bonnatama fof yonti minen min dokkopta amen quoi nomin dokkiratama jogui affaire goto association goto jeune uji beega mbaɗno xam nga mais ɓe cuwa parde pour affaire o ummo quoi mais amin hen vraiment affaire o du genre joni gara galle mon galle med etc galle foof pugga sa jogui wucci sa jogui kilo sa jogui paɗi sa jogui cap sa jogui sac ma sa jogui bidon diwlin totta amen quoi comtiɗi ma min guppa laaɓa min passe min mbaɗo pactage min joɗɗin marque min pow min jaa galli ganduɗa hoorema tempuɓe quoi en waɗi yimɓe ɗo machallah quoi juuɗe men jottaki caggal comme no mbawɗen wirde walla no mbirteni souvent quoi comtiɗi ma wuppe a laaɓa no e galle talibeji walla almuɓe wonɓe ɗo ganduɗa hoorema paaraji men ngala ɗo nen jangga en dar gandal mais en tempi quoi darbuji mbajjuji foof so ari joni min toujours jiyani ko jeune uji mbaɗa assistation ngaji ene pitta par exemple en jaaha galleji en ñaago jar nawa bool en pitta nawa booluji e galleji ɗi en ñaago affaire so pariɓe kokir walla mbaɗɗum affaire goɗɗo mais pourquoi kamɓe mbatta assistation to association e mbawi créer un emploi jar eɓe liggo et puis e balla yimɓe taw wona ñaagoɗa kaari gara balla kaari est ce que bon ay association ɗi heew différent aɗa wawa créer mi créer goɗɗo créer goɗɗo créer ha joni wonta gotum quoi mais du coup minen comme association mbima min mbiyatma o wona question ko ar ñaago par ce que minen koye men gaddat hen juuɗe amen mbaddat hen juuɗe amen quoi minen koye men min ballat koye men avant tout du genre membre foof en waɗi somme mo addat hetto ko noon somme min gaddat o e woɓɓe gaddat ko galle mon joni somi fuggimama a jogui kilote ma liggira walla palla ma totta hen totta kam men min goppu min joɗɗin min ballete ko min jogi ko goɗɗe goɗɗo andi waɗi ɗo wona question ko an aɗa hasso aɗa wotto woɓɓe nen ɗo so kaccima gottotako so gottima kettotako te waɗi nen ɗo e ñaami jar min ngal leeli quoi ko won action min gummi donc yonti hankkadi min balla population yonti min balla public amen min jogi o par ce que sans public amen min jaata sans minen aussi kamɓe beltata quoi donc yonti min beltini kamɓe ne artiste uji sen gommima ɗo ne garti e banggal musique e artiste uji en jii e covid 19 o donc afrique kewɗi dartima projet ji jogornoɗo yaltude kayiti donc concert uji ponnoɗo wadde goɗɗum e goɗɗum ko nandi hen donc en jii afrique ji fof dartima donc onon artiste uji holno jirɗon nde ɗon tampere e holko keɓɗon e covid 19 o ne wayi tampere moom ko ɗon wawa haadi quoi surtout en waɗi bandiraɓe artiste e wabinam men guur tan ko hip hop guur tan ko musique sans autrement ko musique tan guuri mais alhamdoulilah minen Allah waɗi kam men bien vrai que hip hop o amin guurɗuma 100% aussi mais mi ƴettani foof mi mbaɗɗu men quoi amin guur goɗɗe goɗɗi affaire o bonni ko heewi par ce que waɗno projet ganduɗa hoorema jomum fixe date pour yaltude en waɗi contrat ganduɗa hoorema mo keɓɗa fonno jour concert o affaire o wawa wonde donc projet o non plutôt avance mo keɓɗa o nene poche ma mais aɗan jotti hen a wawa ñamde ɗum sa ñami ɗum janggue jangga joom arwima concert te enquête moylol quoi sa ko hesa naati reede mum yaltata aussi mais donc j'espère que avance mo mbaɗeɗa ɗum ko an jeeyi
donc aɗa wawi wadde ɗum haajuji ma mais so affaire o yonti wona ɗum ɗon an sa tutti kam avance ma a ɗi mi jeune ma concert ma kahedi supposons mi jeune ma concert ma kahedi tutti kam avance ma Allah waɗi affaire o ɓennani andi xaalis ganna holma cheydan ganna holma moylol quoi mais sa tutti kam avance mi poids ɗum à côté mi memta ɗum alhamdoulilah mi tampan xaalis et puis mi tampan ɗum ɗon quoi caggal ɗum ɗon donc yimɓe garta ko e projet o donc projet o nanɗo e studio Boddo Guiss donc eɗen gandi projet ko jogori yaltude mbiɗa ko surprise affaire o wonata firti ka jogoran hen ɗum yimɓe quoi non mi meɗnata ɓen tan mi meɗnata ɓen tan donc wadde mennu min hen hunde après kadi mbaɗen affaire goɗɗo inchallah Black A from Hamza Boddo Guiss for real holla now, baby holla now oh the devil of Boyota baby holla now Bumida holla now get a quota oh my bella I didn't believe in my bella I didn't believe in my bella holla now baby holla now I'm Boyota never pull out the Bumida almost on the gym girl my hand at you baby full of air Japala society like my jawlin some boy from my head donc projet o e mbiɗa ko heddi ko surprise mais est ce que aɗa wawi haalande yimɓe est ce que projet o ne waɗi des vitrines yeah pas mal parce que liggéey o ganduɗa hoorema comme no mbiram guilan ko liggéey namdi temps et puis min cuwa gasnude hen quoi en waɗi vitrine aji en waɗi même ko surprise quoi acci affaire o suura par ce que min somo haali tan ma yimɓe vitrine uji kay aɗa wawi haalde mais heddo yimɓe donc andude hol bagage uji gonni nder mais vitrine uji e titre uji ne poti donc aɗa wawi bon titre uji bon minen ba min jooɓi pas mal de titre en mbawi ɗum jooɓi 24 walla 18 mais min co andude exactement maro ko album batta non andi ay coronavirus o mbinɗani gillan toɓɓere man gillande so yimɓe gartani artiste so ligga ko kamɓe beela quoi ana jooɗi a yahan programme a yahan artan janggoyde galli walla liggade galli donc so hakkille ma rokkanma windude ganduɗa hoorema projet ma powa ƴewan mbaɗɗeɗa an gondake fijji quoi entre temps chaque jour amin studio amin binde min poygam ko foddi soji jonɗi min jooɗi mais ɗum taga witma affaire o mi co andi taw ko album walla mixé walla ip par ce que wona min goto Black A.B wona black goto hamsogam wona minen tan et puis woɗi wonɓe wom caggal amen quoi ɓen aussi gofe amin ma heɓ ceer mum quoi du coup affaire mam jooɗo min ƴeew affaire o liggoto taw ko 6 titres walla 3 titres 4 titres ko kam choisir so mbi yo des titres yalta so mbi yo 20 ɗi yalta ɗum ko ça dépend mabɓe quoi donc ko wona ɗum ɗon e genre caggal projet o e donc holko mbiyata oɗo initiative telembed donc holno jiirɗa ɗum e émission holno jiirɗa ɗum holko mbiyata hen bandiraɓe ya usaw sama gay oɗo émission mom kala ko min kaali min jawat quoi telembed mi ɓooyi siw ɗum et puis conception ganduɗa hoorema o top min mbawno wi ɗum ɗo rappeur min manquirano ɗum quoi te alhamdulillah hande jetten gueno quoi o walli men ko wani et puis obama man kay shout out man kay big up et puis minama wona handi quoi
min ɓoydi déco aussi min ɓooyi filde affaire quoi wona hannde et puis min ñaago hen yo Allah waɗen sutur oɗon gandi to jiɗɗon yettade he to paaɗon yo Allah jomira subhanahu wa taala okke en enen fof ko jiɗɗen ko quoi et puis fandar moƴƴere wonɗo al jarama on jarama en tout cas oɗon liggo no émission fuɗɗimo temps uji puɗɗima naywude ne gowɗen wiide quoi donc kalna yimɓe konngol ma cakkitingol e ko mbawɗa wiide yimɓe genre e saɗa jogui gandanɗa hoore ma affaire goto gandanɗa hoore ma mo mbawɗa kadi jiɗɗa haalde taw min jettaki on question après kadi bon mbawmi wiide waji ɓe hande jamanu to tolniɗen ɗo on peut dire ça oui to tolniɗen ɗo hande wona neɗɗo goto liggot wona hakkille goto liggoto min hande mbiɗa wawi windude affaire am few mais wona on action wona min goto quoi projet oɗo wona min goto waɗi woɓɓe du genre mettre bodde guis abda alhamdoulilah rabbi alamin ko Allah waddi kamen et puis keeɓi moƴƴum quoi mbawna wiide min mi ala ɗo place quoi mais ko gar ɓe jaajnimi émission hande machallah ɓe totti am place o ɓe libéri et puis hande ɓe jogina pas mal de enregistrement quoi mi jogina artiste e ganduɗa homo fonnoɓe liggaɗi kala projet ganduɗa homo kali quoi mais waji ɓe nen jooɗi en attente quoi juste pour émission wawa waɗede donc ɗum ɗon tan andi a wawa yebde joom quoi et puis ɓerde lamde waɗum wadde ganduɗa hono jogo e neɗɗo anni quoi way heddi ko nak projet o nen ar inchallahu rabbi ɓoyta juttako joni dans le bac entre temps mbiɗa salmin mom jeune frère Big Sow mi wawa haaltamo haalanum quoi boxe gang mon jo xam nga on est toujours ensemble et puis affaire fo min mbaɗɗum ensemble quoi single jeltuɗo hen ko en YouTube rêve quoi min amak pi ɗum boxe gang et puis xam sogam quoi last king forete kalelol keɓe gu fewmi donc en wayno en calmini kala yeɓɓoɓe tel bedde en calmini kadi gonɗo caggal caméra o obama en calmini kala gonɗo studio boddu guis en calmini yeɓoyankoɓe foof eɗen mbiyaɓe kadi yooɓe continue partage yooɓe continue like ude mais avant ɗum ɗon jare min jiiɗi kujjinamin kadi projet goɗɗo min keɗo ɗum seeɗa après min goddir ɗum émission quoi ko noon jare affaire o ko fof yimɓe mbawa fadde quoi ouais yimɓe mbawa fadde mais oɗo action ko affaire go surprise wonno oɗo so simɓe kirim tan ma paam quoi ma paami affaire kewɗi te ko fota wondi quoi ligguey on ɗo rokkuɓe seeɗa tan yeah sey yeah say what A.B, Black A, that's my name, boy. Soga sama team, boy. Take on, sama side, sama dole, boy. Mangi knee, mangi fly, mangi boomer, boy. A.B, Black A.B, that's my name, boy. Soga sama team, boy. Take on, sama side, sama dole, boy. Mangi knee, mangi fly, mangi boomer, boy. Mangi knee, mangi fly. Santi Allah. But one day do I jidnabe, alhamdulillah, je need ta mère, legi. No black, so cool. Li may tego safula, penchi je belli ni binde. Fake and you ne windows, mafia crab binde. When I trip no response, Big Sow nele nani pose, mafia neck me oh, sekin boy ko daddy bo pe chagal bin geltin jiko. Coalition ban A.B la ñu defi. Jelsen kanam defet no do amfi. Liggéey rek kay fay comme dap fils maa ngi nii maa ngi fly maa ngi pouve dalal jam sore ma ne pare sa dee sangala juli la fati sa dee yeah mais en gasnata par ce que mboɗo joginoɗo commentaire goto mo yimɓeɓe namto ɓe mbi pourquoi rapiruji e pita acapella taw ko genre ko acapella taw wona playback muɗum quoi donc après eɗen gayni a fiyatɗo acapella pourquoi pas acapella mo choisir quoi yeah I say A.B, Black A.B, that's my name, boy. Soga sama team, boy. Take on, sama side, sama dole, boy. Mangi knee, mangi fly, mangi boomer, boy. I say, ngatine hakkille set quoi. Sama guy, hande fok mo hollir yimɓe différent set. Déjà yimɓe mbi black ko pulaar ko wolof ko hassania min ko fof ko mauritanien et j'en suis fier quoi. Am go Mauritanie wona pulaar tan wona wolof. Soninke hassania te min alhamdulillah ko Allah walli men eɗen kal quatre langue fof donc mais quatre langue fof min jimat. Donc han fof makko affaire goto cob
xel quoi wolof Njaay naan sama xel moo jàpp ay bind si biiru bind moo tax ma bind ay bind si biiru bind li ngeen mën a bind la Ebi di bindaat ay bind si biiru bind sama xel nag dafa gàtt waaye sama xel xam naa fuy yóbbu sama jëmm ji Black A that's my name sub. Yeah, donc eɗen mbiya émission haaɗi ɗo e yimɓeɓe kadi yo active cloche o pour prochain numéro inchallah. Bro.